Aran non ɗum taw ñande wo hiɗa yewtere fii diina. Je vais te clarifier ça aujourd'hui dans une explication très simple et compréhensible. A anndi fayda o diina e o ɗaɓɓere jawdi. Si tawi tun goɗɗo yewtiima a faamaali, ta ukkoy. Allah tigi wi'i en diina kan, himo waɗi ɗum haa ka tawata hino faamo. No newi. Ɗaɓɓere jawdi, ɗaɓɓere jawdi. Ganndal mum ngal no newi, no faamo. Donc, so a yii banaadama ka baŋŋe diina, a faamataa. Ñallal ngal peetu ko woodan maa ko lanndagol question réponse. A yekki kala nde duuɓi 40, duuɓi 60. Question réponse, no jogii téléphone mum tun, question réponse. Si a alaa faamude, yahu jannganaa hoore ma. Seke naa diina non. Ka question réponse ɗuuɗi, anndu o yaltii ka diina. A yaltii ka diina, a naati e ko wonaa diina. Faamotaako. Ko Allah kon no faamo, ko bani Adama kon faamotaako. Être humain est très compliqué. May, jooni diina, ko honɗum woni diina, ko honɗum woni la religion? Diina ko konko naɓay ma haa ka taguɗo ma on. C'est qu'on appelle la religion. Ɗum waɗi si porto wi religion, ce qui te relie à ton créateur. No faamo ka faamata. C'est très simple. Ɗum waɗi si Allah wi en ka Qur'aana makko, jogito ɓoggol makko. Ko ngol ɓoggol wiyetee religion. Ko ɓoggol quoi. Ko ɓoggol ngol taƴataa. Ko ɓoggol goɗɗum ɓisaaki hakkunde, so a jogitike goɗɗum ɓisaaki hakkunde ma e makko. Ko honɗum non woni religieux? Religieux ko feddeeji. Religieux, c'est-à-dire koko naɓay ma haa e tagu Allah ngu. C'est pas mal. Si ɗa faalaa ɗo jawdi, si a torike Allah, yo okkore jawdi, ko yimɓe ɓen o hollindiray ma e mum. Ok? Si ɗa faalaa otowal, Allah ko yimɓe ɓen hollindiray ma e mum. Haaju Allah alaa e jawdi, o jogaaki jawdi, parce que haaju makko alaa e mum. Ɓe o jonni ɗum ɓen, jogiiɓe ɗum ɓen, ko ɓen o hollindiray ma e mum. Hein? C'est ça le religieux. Le religieux, wota yejjitu nde ɗo yewtere. C'est l'affaire de la création. Le religieux, c'est l'affaire des hommes. C'est-à-dire, le religieux, c'est ce qui te relie aux hommes de Dieu. C'est-à-dire, si min mi wii ɗo jooni, hein, ko mi aaden Allah, ko mi remanoowo Allah, ko mi gollanoowo Allah, je suis un religieux. Donc, argol ma humoɗaa e an, ça c'est le religieux. Yo non, le problème est que min mi ñaamay, mi yaray, mi waaloto, mi yejjitay, je suis corrompu. Donc, humagol ma e an, ngol ɗon ɓoggol, han, ngol ɗon ɓoggol, ngol taƴay à tout moment. Mbiɗa waawa ma wiide hannde, miɗa yiɗu ma, janngo min na mi yiɗaa ma. Miɗa waawi wiide hannde, bon, miɗa hooli ɗum ɗo. Janngo, bon, fii alhaaliiji aduna min na mi hoolaaki ɗum ɗo. Hannde miɗa waawi wuurude, janngo mi maayi. Donc, Allah inni on ɗon on ko yaa huuwondiri e makko, c'est la collaboration, wonaa yaa humo e makko. Ko yaa huuwondiri e yumma ma, naa yaa humo e makko. Dans la réciprocité. Ko yaa huuwondiri e baabe ma en, c'est la créature. Ko yaa huuwondiri e laamateeri leydi ma. Ko yaa huuwondiri e kawtal ma ngal, c'est la collaboration. Hein? Kono naa yaa humo, ko yaa huuwondiri e moodi ma, e ɓeyngu ma, e ɓiɓɓe ma ɓen, naa yaa humo. Nokku ngootu pet duwaɗaa humaade, parce que ɗon ɓoggol ngol, ngol kornataa, ngol taƴataa, ngol waylotaa, ngol iwataa ɗon. Al Hayyu Al Qayyum. Al Hayyu, himo wuuri, hombo? Allah subhanahu wa ta'ala. Al Qayyum, o maayataa. Ngurndan makko ɗa alaa waylaade. Hannde himo ɗon, janngo alaa ɗon. Hannde himo yiɗi, janngo o yiɗaa. Hannde o wi'a ɗum ɗo ko goonga, janngo o fenna ɗum ɗon. Non, Dieu n'est pas comme ça. Donc, c'est ça la religion. La religion, c'est se relier au Créateur. Le religieux, c'est se relier aux hommes de Dieu. Sa senndindiraali ɗii ɗoo ɗiɗi, a wonay e nder fedde, inna hiɗa e nder diina. A wonay e nder clan, inna ko e diina wonɗaa. Je n'ai aucun problème avec les clans. Mais anndu naa diina. Wonaa diina. C'est-à-dire le clan, c'est un homme de Dieu. O yaha o jannga wahyu, o yi'a diina kan e yi'annde makko, o yi'a Allah e yi'annde makko, o yi'a annabaajo on e yi'annde makko. O hooloo ko nden ɗon yi'annde woni yi'annde ɓurnde labeede nden. An ɓay a janngantaa hoore ma, a yi'antaa hoore ma, a miijitantaako hoore ma, tu le suis comme un mouton. C'est ça le religieux. Après, tu deviens un fanatique. A yi'ataa ella hannde kadi. Kala ko iwi ton, c'est propre. Parce que an hoore ma nden nde woodaaka. Nafa alaa ko Allah tagir ma. Nafa alaa ko Allah jonnir ma hakkil. Donc, quand tu suis la religion et que tu te relies à ton créateur, o udditay hakkille ma ɗen. C'est ce qu'on appelle la spiritualité. O arsika ma miijitagol. Quand tu te relies, sa humike à la créature, aux hommes de Dieu, o fermay hakkille ma ɗen, o yejjintine wonki maaki. Ko ɓen ɗon tun o anndintinay ma. Ko ɗum ka goɗɗo, a yi'ay neɗɗo no jooɗii ɗo, mo haala ɗo innde maɓɓe, o haala innde ɓiɓɓe maɓɓe, o haala honto ɓe jibinaa, o haala ko duuɓi jeeɗiɗi ɓe mari, o haala ka ɓe rewi, o haala ka ɓe waali. Mais sa lanndike mo fii hoore makko, o anndaa.